kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdam yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminago nede salminago teddungal kala ɗo gonɗon yo jaame kisi Allah gone meɗen ɗon jarloɗon jaafo on gacca hakke e lew ko teddundu ndu koyo Allah hewde famɗude yo Allah lamɗo jaɓanen ko feggita tata yo yaafo en Allah hokka en balɗe juɗɗe e battane moƴƴe cellal duumigal e arsugo jaajƴo e paamudel hakkude ɓesguji men e sukaɓe men e gollidiɓe men e kala caggal yewta men e Amadou May Bintel Ba e Moussa Ousmane Dombo en garti ñalawma hannde o en garti musidɗo men gila hanki tawi wona hannde heeɗiyanke men gila radio duniya ha RTS e yeeɓiyanke Ayaw Pindi TV ceerno Ousmane Dia en jettimo en jaanimamamo jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima laɗo haaɗi mawɓe mabɓe jangguiɓe ɓe gande ɓe yaaɓe ɓe yo Allah yumoɓe yaafoɓe harnoɓe aljanna heddiɓe yo dusugo juut kamɓe sukaɓe jaɓɓe janggude ɓe yo Allah waɗ barke e jangde nde ceerno Ousmane Dia calmina bandiraɓe yeeɓiyanko Pindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله heɗiyankoɓe Ayaw haɓɓirirde Pindi TV kala ɗo mbawɗon won on calminanama goto foof inde mum e jemme mum noon ceerno min beltanimama saabu hannde woni laawol ma tataɓol e Pindi TV kono hannde won laawol ma gadnol ɗo e ñiiɓirde nde yewta nde mbaddunɗen toon to galle ma e yewta nde mbaddunɗa e Ba Mody hannde woni yewta tataɓe banndiraaɓe en jettuma no jarnoma no feewi mi haalani haala gandal ni walla jangde kono noon ko needi ndi e sifa o anndude ɗo jeeyaɗa ɗo ɓe gonduɗa ɓe en kaali hen hannde ko heewi ɓe ngannduɗa mi anndi ɗumen ko ɓooyi seeɗa nokku mo ganduɗa ko nokku gandal nokku teddugal yo Allah yima yaafo Alaji Hawna Sala ko waɓeno ɓe ganduɗa kañen gonni Alaji jiiɓe ene nokkuji yimɓe woɓɓe waaɓe noon andude dande ma e leñol ngol dande ma e diwan o e banggueji goɗɗi ceerno Ousmane Dia ko wadde fof hannde kalten koko fati e duwawu hewɓe no namno wonde sernaɓe mbima duwawu wonko wawi safude ha heewa gaga hokkede moomo walla wuujo walla ha joni looto ko kalanta ɗum bandiraɓe ala kulli haali ceerno Abou du'a heɗum julɗo jogi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiɗi du'a usilahul mu'min julɗo du'a mum ko jogitari mum ko du'a du'a noon hande neɗɗo kam hina sohli du'a sina ara aduna yo sina ɗon ha yaltugol mum aduna ko cohluɗo du'a heddi ko hol du'a holno du'orte e homo du'oto ɗum woni probléme o kono ala kulli haalin du'a kam koko sohlate e tout moment koko sohlate wadde noon fannuji du'a noon goto foof ko gumi ko homo hen rewa Allah ko hen duwato enen noon gumɗen ko subhanahu wa ta'ala yemtinte ko nelaɗo sallallah alih w sallam doɗen ko deftere Allah he e gande ɗe ƴettuɗen eko janggoyɗen e ladde eko gadduɗen e kadi ko jannguɗen e nder gure men eko jannguɗen e Qur'ana eko nandi hen ko ɗum gonɗen e gollodirde e julɓe gila ko ɓooyi dumo no ɓooya ko on duwaw hen mbaɗa du'uji façon ngaji kewɗi hen mbaɗa bindi hen kadi mbaɗa kadi gande men fina tawa en ko nandi hen ɗum ɗo foof hen hen dilla inchallahu taala ceerno Ousmane Dia diwan mo jibinoɗa o jannguɓe ɓuwa nanɗon ha heewi kono jannguɓe gande men nanɗon ha heewi no mbiɗa joni an to banggue garɗo e ɗannade garɗo e yiilade golle jiɗɗo nadde dewgal jiɗɗo dañji ɓiɗɗo jiɗɗo dañji so ayma ene yiloroma to banggue duwaw ñagude beele ko ɓuwan o tan kutortoɗa walla gande men ɗe aɗa hutorɗe e on banggue saabu eɗen jogui piiɓi eɗen jogui no jooɓo eɗen jogui no mbaɗannoɗen ala kulli haal ceerno Abou ko layɗa ko mi haalino ɗum lawol ɓennugol min janggi Qur'ana min janggi kadi gandal
bindi min jangi kadi gande fina tawa kala ganduɗo nokke amen ni na andi men doni jangude gandal fina tawa ɗum mawɓe men kala ɓe jangani en hen waɗi kadi ko ɗaɓɓonoyɗen koye men ɗo nder leydi comme caggal leydi hewɓe ne gandi ɗum ɗon wadde hen mbaɗa bangge ɗiɗi foof kala mo jokkodirɗen ko noon liggodirten e mum inchallahu taala a jaama to banggue duwaw hewɓe ne mbiya haade ma wadde duwaw won sadakeji poɗɗi yaltinede beele ɗum no woodi walla duwaw ne wawi waɗede tawa yadane sadak walla duwaw moƴƴo jaabeteɗo ko ma yaada sadak ɗon ko façon ŋaji ɗiɗi goodi duwaw kam ala kulle haalin gonaɗa aɗa wawi wat duwaw a waɗani sadak ɗum heedodirani kono ko gueɗɗiɗe jahdaɗe noon dabu duwaw sadak ina ɗum walla mais sadak o il faut ƴeewa beela hemo waɗi mengo e duwaw o sadak il faut dabu sadak a sakkorta tan ko welma duwaw o mo bindata walla kayfi o mo mbaɗata walla conndini mbaɗata walla ko mbatta ko waɗata ko duwaw mbo ɗum wondata on duwaw noon mo ɓurtatamba mbo jasata kono noon ala kuɗɗe gueɗɗiɗe heɗe jahda duwaw hombo yahda e sadak kono duwaw kadi ne waɗe a waddani e sadak dabu haɗa ari sa aɗa wawi ar gokkeɗa duwaw berta juuɗe gokkeɗa duwaw te waɗani sadak fof ina sella bangge ɗiɗi fof heɗi jaaha inchallahu taala fof ina sella gartane ko e bandaɓe hewɓe kew namnade ko fate sifaji ƴewgal walla ndagol won hen mbiya woɓɓe mbima ƴewgal ndiyam ɓuura laabde woɓɓe mbima ƴewgal ɓulli wadde ramli ɓuura laabde woɓɓe mbima ala liska ɓuura laabde ceerno Ousmane Dia beele aɗa jogui ɗin fannuji e hollen ko ɓurɗa hoolade min ceerno Abou ramli ko wiyete ko guisane ɗum guila gonmi toksel janggoɗon ɗum guila gonmi toksel sa wertiɗo joni mi haalanma foof no yahay kono mi wayri ramlide ɓooyi ko saabi mi joɗɗanino ramli ko ɓooyi mi haalino omo lawol ngol miɗa jogui ƴewgam ngo ganduɗa miɗa ƴeewa course miɗa ƴeewa deftere ɗum ramli miɗa ɗum andi à 100% kala bertuɗo kala nomba sifori miɗama wawi haalan ɗo ɗo joɗɗen kono mi wayri wa ramli mi waɗani ramli min dal ƴewratmi ko course e deftere ceerno ko saabi goppuɗa ƴewgal ramli haɗa aɗa yiiye hen te ko gande men fina tawa eyyi haɗa andi min ceerno Abou miɗa jogui sifo ko omo joguinomi nden tan ko on jogui mi yiiɗa ko jiiɓi si ɓe mbi hina ni way hinni way tan mi joɗɗinat tawde miɗa jogui ko ɓuuri laaɓ te mi yiiɗa confusion ɗum dal addi kono mi riwtani ramli mbiɗa ɗum andi no feewi miɗa ɗum andi kono mo gollirani ɗum miɗa jogui ko ɓuuri wat efficace ɗum ɗon ɗum wadde gonne ɗum tan Allah hokkimo ko ɓurno hewde doole eyyi ko ɗum wadde an goo ko kalɗa ko ko wiyoɓe ɗum no dagui walla no jilɓi naggam o ko ɗum ɗo ɓuuri labde ko nandi hen ɗum woni kulhulima eyyi ɗum woni kulhulam donc min kala ko jiiɓi tan mi ɓuurata joɗɗindam inchallah kono andi kam no woodi ina gonɗi tan laaɓi no woodi ina laaɓi te ina yiya te min miɗ ɗum andi dabu min janggui ɗum no ɓooyi mi wiya mi janggui miɗo andi hina yiya ko laaɓi ina woodi ramli noon heew façon ngaji ɓe hen toɓɓata leydi ɓe mbaɗa kayitaji ɓe mbaɗa lesdi kono haɗa andi ƴeewgo haɗa wawi jogo gandal ƴeewgo laaɓi ƴeewgoji kewɗi mais hina waɗi mo ganduɗa ala temps minen temps o famɗi dabu jogade haɗa toɓɓa laabi tati dora yaltina haɗa wawi ƴeewgo woota min simmo wanni course joni tan mi paari e gueɗe ma ƴeewgo sa mi noddi joni tan mi ƴeewa mi layanma te ko layanmami ko ɗo kala mbawɗa yahde ma artu ɗum wadde ramli o mo ƴettat temps tawi haɗa jogui ko waɗi efficace te ɗum ala temps ɗum hina heewi course o simmo waɗi tan mi paari joni mi layanma mi jaaha golle a tardata mais ramli o kam mi waɗani mi wax dëgg yalla kono noon bonɗon inchallahu taala mi yiya musidɗo goɗɗo no Hammat Thiam nan ɗo omo ɗo e Pinde TV musidɗo amen ɓe gueddaɗo ban jaadoji ɓe gadde ha e nokku tan ɓe loowa essence tan gueddaɗo jippi waɗni tan ƴeewi wi yi mayde mbi ha o wi kadi woɗɗanimo kanko ɓe jolli ɓe jettaki ko mabɓe mo jiidi yumma e baba walla mo jiidi baba wiya sankima ɗum ko gande kam no fuɗɗanke ɗum hutorade to banggue ƴewgal mbiɗa banggue ɓuwano ko banggue course ƴewirta walla ko halwa walla ko wiyete ko riyad walla riyam no mbiyton ɗum min dal miɗa ƴeewa deftere miɗa ƴeewa course ɗen gueɗɗiɗe gondata noon deftere nde ko banggue course o ko gon woɓɓe noon no mbaɗa kalwaji ko nande hen kono min tamimi ko wadde course e deftere foof noon kam mbiɗa andi no ɗum waɗirte simi joguima temps he ɗum foof no wawi waɗede kono mi hewani ɗum wadde puisque temps o jojo emo ɓitta no fewi haaju ɓurɗo tidde sattude neɗɗo jakuɗo e ma nanɗoma ari so ara e ma ko course o mbatta walla ko deftere nde mbatta joni tawi koko joni o course ɓuratmi wadde tawi ko juuti noon mi yurno ha lugguiɗo ko lugguiɗi ko deftere nde mbaɗa ko noon mbaɗa oɗon ƴeewa yawa Pinde TV
Ali Fall wondude Djiby Dieng kamɓe ɗo e kaɓirɗe ɗe eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe jettoje ɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ceerno Ousmane Dia woni koɗo men e ñalawma hannde o ceerno Ousmane Dia sen jawti on banggue gayan e gueɗe ɗiɗi hakkude udditare e ndenka beele wonko mbawɗa gollade hen eyi alhamdoulillahi udditare e ndenka ɗum ɗon hannde ɗum woni aduna sabu neɗɗo kam uddito tan si udditima bolla uddita ha para ƴeewa ka reeni ɗum woɗɓe noon ɓe ƴeewat udditare ha para ɓe ƴeewoya ndenko mais ndenko udditare kala hen ko goppuɗa tan a siwa heeɓa hay batte sabu sa udditima ala ndenka ma ɗum wiya ɗum laaɓa tos te anda ɗum rewi sa joguima ndenko ɓolo te ndigo ko yettoto a heɓata hay batte wadde ko gueɗɗiɗɗe jahdata a heɓat hunde ƴeewaka tehride ƴeewaka muslinde dabu ɗum koko ƴeewate ko ndigo wasa ɗum bonnu ɗen gueɗɗiɗi kala hen ngel goppuɗa tan a siwa yawtu bonirede gueɗɗiɗe holko neɗɗo fotiɗa ƴeewde beele ko ndenka ka itto ƴeewde ha gasa walla itto ƴeewde ko uttande ha gasa ne ƴeewa ndenka ka so tawi an neɗɗo wasi o neɗɗo holko mbiyata ɗum min dal si miɗa wasi yo neɗɗo ɓe kala garɗo am homalani mbiyani ko simi ƴeewani ha parmi simi ƴeewi tawde o ko udditare ɗaɓɓata il faut uddito dabu udditiɗo siwa renene ɗum heɓani sa udditima noon ha tammilɗa heeɓa hunde nden tammil taw teeru manam haɗa reena ko tammili ko dañe noon haɗa ƴeŋta ha jottoyoɗa puisque a wawa reen ko wonani ɗon eyyi ko udditare nde d' abord doora ɗum teeru dabu ko wawi ko bonnu udditare nden haɗa wawi fuɗɗo uddita hande tan ɗum ala nden koko tammilɗa ko dañi ko bona mais sa reeni tan a continue haɗa daña inchallahu taala ɗum waɗi ko waɗi kono guesa mbaɗba galle ko ɗon waɗ ma mbaɗa galle guesa ma mbaɗa galle si wonano to duuduji nanani bonna guesa ba ha laaɓa wadde galle guila awani ɓoy accude ha awa ha galle waɗa galle sa awi a danda foy ni tan a waɗani galle guesa si fuuɗi wajiɓe bonna ɗum nden kay uddita kalten nanen kalir banggue ƴewgal mbiɗa ɓuranma ko banggue deftere kuus nden kay uddita ndene beele ko nden kay kuus ndenirta ɗum walla ha joni leɗɗe men gande men fina tawa ɗeɗa huuto façon ngaji ɗiɗi miɗa waɗa bindi miɗa waɗa leɗɗe dabu gueɗɗe foti gonde waɗi bindi ne waɗi kayfe bindi gondat e leɗɗe ɗen si ɗum renti tan haydara ko wawi ɗum bon puisque ɓe conni ndi ndi waɗi conni ɗi ganduɗa ne yahdata ko bindi ɗum ɗon fof noon koko jangga anda ma waddi ɗum tan a windi waddi hen tan a yiyat résultat ji inchallahu taala so ɗemgal huñima haqqille so firtigo ceerno Ousmane ko fanniyanke gande men fina tawa e banggue ɓoyana to banggue timgal ƴewgal a hutortako ɗum kono to banggue udditae ga e nden kaɗa huuto ɗum to banggue leɗɗe men ɗe inchallah noon no woodi miɗo leɗɗe men ɗe so waɗa banggue udditare e nden kono woodi e leɗɗe ɗum ala ko jiiɓi kañum ɗum ala non ɗum kam ko ƴettimi ko hen dal koko gandumi paami tegmi ɗum ɗo bolol dabbu foof koko gasata mi waɗat sorale ko aroyde koye jaam namde ɗe maɗe nguloyi janggo e jaam ɗum fof woppata hen haqqille kala namdal ngal namdoɗama ngal jaaba wadde noon goto woppata haqqillaɗe on ligguey garoyowo inchallah to banggue ndenka ka walla udditare nde siwaji ɗiɗi foof won wiyoɓe jeehi caɓuɓe ni udditima balɗe 4 5 bawɗi ɗi beeli kakki kono noon bawɗi jawi fusde ndenka kane ko noon beelan ko gollata ko ina duumo ene ɗo ko juuti duusa ɗum walla ko saaha tan kadi koma hestitina e kala saaha alhamdoulillahi sa yi miɗan waɗa bindi ɗi e conni ndi heɗum wondata ɗum wadde a yii conni ɓuuri heew hina waɗe leɗɗe kadi sa ɗe memi joni hannde tan woda kal keɓɗa kono ɗum yahata hay nokku kono noon sa ɗum wadde bindi ɗi fof ɗum wondat sa départ tan Allah jaaɓi sa uddatima rek départ ɗum wadde noon seka noon hina waɗi no mbaɗirta ɗum tawi ko wona leɗɗe ɗe tan kuytorta ɗen heɗe mbawa haɗa wawi uddita ɗo dummunno walla semaine walla lebbi mais ɓoyata mais sa ɗum woodi no liggorta ɗum neɗɗo kala de départ tan ma Allah waɗa ɗum hen ndenka ha kay wona dariɗo dabbo ko ɗum woni ko nafata ko neɗɗo uddito han jangga ɗum satta jangga ɗum sa udditima andi sa udditima kam a udditima rek sa udditima ko udditiɗo wiyete ma udditaki on siwa uddita tambil uddita rek taw ɗum siwa udditade tawat way kono memɗo wutuŋere ha seeɗa dama bafal ngal uddi kadi wona ɗon hombo mo ñoƴƴi butuŋeji bafene udda noon a uddi définitivement ɗum wonata kay ɗum wondata ɗum noon waɗata ɗum ko tawa haɗa andi bindi ɗi gondaɗe e conni ni jomum hina ɗum huytoro si ɓooyi tan hina waɗe kadi askaruji mum sabu neɗɗo goto fof no sifori neɗɗo hina waɗi yimɓe tiɗɓe hina waɗi sattiranaɓe kadi ɗum fof noon ko ƴeewga ha ganda hol damal ngal neɗɗo wawi rew ha oɗo gueɗe mum ɗe laaɓa sabu ɓandu si laaɓi tan jomum kam uddita heddi kala de jomum udditaki tan ɓandum dañi probléme ɗum wayi kono kala de ɓanduma a pawaɗa walla ndiga hemma yadde wonko kewi koko normalement ɓandu koko foti normal mais sa fawama tan nde ndiga muusi tan wonko yahani noon dañala neɗɗo ne waɗi udditare neɗɗo nde ɓandu sino waɗi probléme sa ndu foppani handu laaɓe wawa hay sa ɗum winde ndin aduna o fof ɓandu yahata
mais wonko kalata ɗum noon ɗum hewɓe ganda ɗum sa hino waɗi lorgal singal idima ɓandu ma hay batte ka neɗɗo wawi hay sa ɗum windanina kamin o nafta hay batte dabu ɓandu waɗi probléme ɗum noon ma guitta ɗum ha laaɓa kala ko ndiwnuɗa hen tan yahat ɗum addat neɗɗo so udditima tan définitivement o yahat mais hino waɗi ni hen haɗum wawi waɗan leɗɗe belɗe conni belɗi balɗe seeɗa ɗum ɗumina ɓandu waɗi probléme ɗum noon sa ɗum ittani ɗum hina heewi ɓeɓe ɗum dalata min waɗi lorgal idotogal ndun ɓandu kala ɗo ndewɗa ɗum way kono pewnaɗo lawol tan a kala lawol ngol hangol laaɓa tega hen godoro on sa tigui tan ko fayen fo ko fayi hen tan normal at mais sa kallani sala pawɗa hen ɗum watta ƴaggat ɗum noon hewɓe no dalat min mi yii hen ko kawuji kewɗi ɗum noon sa ƴeewi neɗɗo ƴeewa hono sifori ganda hongal lorgal dabu hino waɗi ko kali ko sa ɗum kaltani hay batte yahata hay sa ɗum windani foof ɗum caɗele tan gonata samarata tan ɗum ine jangga tawa ko probléme ɗum minen gandidi ko heewi ɓe jiimi ko siforɓe hono noon a jarama ha joni koye conndi gonɗen mbiɗa ko aɗa hutoro conndi to banggue udditande e nden kay ko nandi hen beele hewɓe ne mbiya leɗɗe urateɗe ina waɗa saaha no ɓuura wawde yawde beele ko leɗɗe urateɗe kutortoɗa walla ko lowateɗe tan non min fof mbiɗa ɗe huttoro soloɗi kam ma mbaɗɗa hen fof min jogui urateɗe dabo aussi urateɗe ɗe wonko ɗe mbaɗata jomum wonko ɗe guittata neɗɗo ina waɗi urateɗe guittode golle bonɗe ko nandi hen ɗe ma jomum si urima tan a tinat siɗi carkima ɓandu tan wodata ko ɗum no woodi kadi lotateɗe ɗum fof no woodi ceerno Ousmane Dia yewtere men nana woɗɗa no feewi kono en mbawade ha gaynen en kalko fate safuji a hutota ko hamle a hutota ko ɗum ɗo banggue oga banggue ɗo hutoro ɗum kañum e aaye e leɗɗe ne jaada hen to banggue safuji men noon safuji men ko wayno wiyete hewa men ko wayno ɓalli guloji en koyɗe jaaɗoje en koye muusoje duumiɗe en ko nandi hen so tawi ɗa golla ɗum beele ko aaye gollirta ɗum walla kadi leɗɗe men ɗe aɗa hutoro ɗum hoore dal mbiɗa ɗum golla mbiɗa jogui duwaw hono koye muusoje kosɗe muusoje kam noon mi hawrani lekki ɗum tawa hoore dal wona hémorite en ɗum ne mbiɗa hen jogui kono koye muusoje ala lekki kosɗe muusode ne waɗi tawi ko ɓandu en général waɗi probléme mais kosɗe hoodi tan kosɗe heɗe ɓuutede muusa non min mi hewani ɗum mi wawana ɗum kono ɓandu dañɗo probléme ene muusa ene waɗi ayeji mum e goɓeteɗe cella weren no heewi mi waddi hen caggal leydi won debbo goto mo mbaɗnomi noon wax degui Allah mi yii hen ɗum noon ko bindi kono tawi ko ɓandu dañi probléme mais tawi ko kosɗe kodiɗe ɗe ɓuuta noon wawana ɗum a jarama ko saabi a hewani safrirde rafiji ɗi banggue leɗɗe men saabu sano wiye ɗe jaawi hen eyi haɗa andi leɗɗe joni mi layanima wona wasde ɗe andu ko probléme temps aɗa andi ni hen min ko activité o wasimi ɗum okku yaade ñayoyde en sa yimɓe wona hay ñayoyde en tawi miɗa famɗi miɗa wayra Arpini TV ko jojo tan yimɓe ɓe cohlata ɗumanin kono temps o mbo wasi ɗumanin kono tawi no mi jooɗiɗo wotere mbiɗa waɗa leɗɗe nen temps o wasi won mais foof kam hino woodi mbiɗa hen jogui solution kam mbiɗa andi ko layata ko foof mbiɗa andi heewi leɗɗe ɗe janggumi te mbiɗa hen andi de ko laymi ko mais temps o pour ko joɗanade ɗum wona hiɗum tan mbaɗat mi waɗa ɗum jojo mi wonat caggal leydi mi ɓooya toon aɗa andi ɗum fof a wawa ƴettuta joɗaɗo wotere mbiyata ñawdata ɗeɓata hamna sen dabu to ko cohleɗa no heewi jojo jaaha to eyyi ko wadde ko ɓuuri ko ɗumnin tan mbatta kono noon waɗa sa ceerno Ousmane so wino ya caggal leydi nawi kamilaji defte ɗe nawi course o ene yoɓo hen bataji ala bataji ɗi kay goɗɗata bataji ɗi gondete kala jaaɗa wondata hen inchallahu taala bataji ɗi ko gondeteɗi ɗam no woodi to banggue kalɗen joni ko yimɓe yiɗde hadde ɗin rafiji hewani safere banggue aaye jaafoɗami mi anda men safere banggue aaye ko wiyete ko hono rewa men wadde ɗin rafiji wadde a hewa non rafi rewa wona mi layanima rafi ɗi wona aya ko condi ɗin ko condi ɗin miɗa andi ɗin miɗa hen do hen do ko moƴƴi ko condi wonata gollirte ɗum ko condi gollirte condi gollirte de min jii hen résultat ceerno Ousmane noon a janggui ɗo jeeɗa ɗo beele won nokkuji goɗɗi ɗi jaaɗa ƴeewoyde gandal e holko keɓɗa toon mbattoɗa e ko tawnoɗa e galle bamma ko eyyi dana ceerno Abou min sa ƴeewi mi janggi ɗo idimi janggo kono danaka kemmi koko ƴettumi ko caggal leydi ƴettumi ɗum dabu mi yeehi Cotonou mi waɗi toon hitande bene Cotonou e bene mi waɗi toon hitande mi waɗi Nigéria lewru mi waɗi Ghana lewru mi waɗi Togo Côte d'Ivoire depuis 2013 chaque année mi waɗa toon 6 mois au mois ɗum hitande ko nandi hen te foof ko gande mbittani gande mabɓe kewɗe mbiɗa jokkodiri e musidɓam no feewi mi heeɓi toon waɗi ko keɓmi toon sabu mi ɓooye ladde waɗi toon duuɓi 5
Afrique e won Afrique donc seeɗi ko hannde somi feccanna e geɗam gande ɗe gollirani gande ɗiɗɗe tati somin feccan fecre wotere nde kam toon ƴettumi ina heewi ko ƴettumi toon te heɓe mbaɗi gueɗe mumen mbaɗa efficace no feewi surtout soto leɗɗe layata ina en heewi ko gandumi toon kam mata wona kuusko leɗɗe tan wonata non toon hay heɓe keewi windu heɓe ɓuuri en wawa windude ni koɓe ko bindata en bindata ɗum eyyi ni no bindata en bindata kono koɓe kadi waɗoɓe leɗɗe sabu leɗɗe ne keewi toon surtout Abidjan keewi leɗɗe jogui leɗɗe moƴƴene kadi leɗɗe moƴƴe nan toon eɓe gandi leɗɗe kadi wadde wonko jiiɗa toon kono safta taw heewani ga walla hutota ga limata ko hino waɗi leɗɗe mi yiiɗe toon ɗe ngala ga min jojo won leɗɗe min liggaratno toon dam min gollatno toon ɗen mi ɗaɓɓinoɗe ga lawol o watti dekete inde nde ɗe guinnete toon wona nde ɗe guinnete ga te ko leɗɗe moƴƴe eɓe jogui leɗɗe ñanden musidɗam goto ari ɗo addanimin ibaria goto sehillam ceernaji liggade Cotonou en ligade toon e Benin en Nigéria en Ghana e Côte d'Ivoire ene satti seeɗa hay fitnam golle so tawi ɓe kalde ma ñowtol sa bonni a yoɓat bague o ala yaafade ala saabu naggam o holno cuusiɗon ligganadeɓe toon yaa toon jangga gande saabu toon sa haalde neɗɗo so neɗɗo yiyani tan artanamno kaake mum hande min en ceerno hono so yi ceerno Abou ladde nde hende fokko woda ko jangguɗa hende ko wan ɗum téléphone am on boni numéro ji mabɓe nan ɗo ɓeɓe jokkodirnomi 2013 hana min jokkodira min mi kala komin wawa min natata hen min mbiyanma yiddema liggo takatama haalanma ɗum eyyi ɗo partout kala hen mbawmi jokkodira joni hene heewi nan ɗo jokkodira kono heeɓi kam ko layɗa ko musidɗam goto feeri noon wi ceernaji goto hurir mum to wi kam ko noon gelɗo cifore mbi non non min kala komi anda kala ko mbawɗa addum mi wiyanmami komi wawa kamɓe masahaji ɗi masala on ala ala hen ɗo a yiyani en walla yiyani noon heeɓe ɓe gaddat ɓe tegatma sa wawi mbaɗa sa wawa annen lay ko mbawɗa ko tan ɓe mbima Allah ma mo jakorɗa ɗo wona jaabe o yo Allah ma o humtanam haajujam ɗi so Allah ma o wawa humtandemi haajujam ɗi tottam kakam andi noon ɗon hino waɗi naɓu ɓurata ɗum wat ko ɓeɓe en jiida diine ɓen keewi noon haaldiri mais tawi ko julɓe ɓe ngala probléme eyyi ɗum kam min naɓu min ɓen gonduto min ɓe noon kam gondaka ɗum non ɓe gondaka ɗum ɓe kam sammo en liggoddi ko ɗum mais julɓe kam ɓe ngala comme ɓeɓe gayi tan min ɗum jiimi toon min de mi feera haaldu hen neɗɗo ko way noon ɓe hay mi hewani eɓe liggode jojo aussi hewani da julɓe kam wadde ko yalla wonɗo min goni ko min gondi ko solo jeeɓe hannde Allah jaabo hannde o waɗana way wasa waɗana way ko noon tan ɓe masala ha ɓe ɗumina mais aussi neɗɗo si addanima haaje mum ene faɗa hen foti waw tampu sabu Allah jaabato mais tampo hen tawde tottima seeɗa yaal mum tampo hen gonga si noddima kadi hemma gonga ko ɗum tan wonɗo Allah jaabato du'a ɗum won caɗele ɗe nodduma hemma Allah jaabato du'a layana ɗum kadi keɓta ko hen ɗum barkino ko heɓata ko hen barkino du'a o ceerno Allah jaabato du'a o no haali gonga e mbaɗa ko mbawɗa ko tan haala gadana ka ne weela haade neldede hunde ne weela so jomum neldama natta heɓede sa foti neddu leɗɗe leela rewi to fayga wadde ceerno Abou tawi neɗɗo feerima ɗo noddu wima ceerno Ousmane mi noddi ɗum mi heɓani ɗum haalanam walla neldi kam mi neldani ɗum haalanam Allah suwata gon permi ɗum ɗo waɗ yo Allah ɓonu ɓoynanma an e dendagal golletoɓe Allah hokka sababinoɓe ko jilto ko sababude seeɗa moɓe jogui o wonkoɓe jilorto Allah hokka on dañde wuneji ɗi Allah hokka Pinde TV gonɗo sababu dañde wuneji ɗi hewɓe moon ne jogui ayawoji ko ɗo cuuɓi hol konngol panta e bandiraɓe ma almuɓe ganduɗa ene koolima e kala saaha kala koɓe cohli koye ma ɓe caɓobinta e joni kalananmeɓe tan ko Ousmane Dia o mo ganduɗa hoorema hina aranno Pinde TV kay tan wonɗo haydara change ani ñen ɗe balɗe fof noon heɓe noddo Abidjan inchallahu heñmo si lawol heɓama simi dañi soɓɓitare mi yaha to gila nden mi yahan to ɓeni mi noddete kay musidɓe ñande mbiɗa yiiɗi si lawol heeɓima si heɓakene pour le moment meɗen Sénégal inchallahu taala kalnanmi fof en goto fof tinna yo goto fof tinno hoore mum siftoro kadi ko waɗata ko dewal Allah kala ko ɗum wawi won joguiɗo haaji mum addema ñagana ɗum Allah ko mbawɗa ko Allah jaabato du'a o si noddima yo hemma yo goto fof tin kay woni oya inchallahu taala yo Allah won ballo yo Allah waɗ jaam e leydi he waɗa jaam e wuuro he waɗa jaam e galleji he inchallahu taala to kewɗa jippade ko duwa ko Abidjan walla ko yamus ko en Ségala en Abidjan yoppugo woni yoppugo ya yoppugo legal no yoppugo kono noon mbiɗa yaha partout Treichville en partout Treichville Adjamé en Makoy en Makoy jojo hay mi yaha Bouaké ene heewi yahde Bouaké jojo walla
dalwa en partout bal Abidjan dal mi ala frontière gaño en dalwa en sa pedro en Abouasso en pop boɗo ya Abouasso an woɗɗi toon no feewi pop miɗo toon ya toon min toon andi no feewi minon ko Porboy woni legal Porboy miɗo andi Porboy resto ami wonno ko plateau plateau miɗo andi plateau jaama ka moƴƴo 200 logement ajame en galle Allah jillamin en o fof komi yahanno ɗon yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV koɗo men ko Ceerno Ousmane Dia mo ganduɗa eɗen gandi dande mum e mbawko muɗum eɗen jarnamo no feewi yallah ɓeydu gandal ngal e nunɗal ngal kaɓirɗe ɗe ko Ali Fall ɗoyi ɗum wondude Djiby Dieng Abou Dioɓe yesso ayaw ngo ko ɗo katen ha jewta golɗe so Allahu lamɗo jaaɓi ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade koppeji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma